o julli ɓe darɗe ɗiɗi jibril waddimo ɗon kaaji tati liban ɗum ko kosam wiyeten o waddanimo kaakol kosam o waddanimo asali ɗum ko jumri wiyeteni o waddanimo kaakol mum o waddanimo maaw ndiyam ɗum ko kaakol mum oye mouhammadou am hen gotel fahtara mouhammadou ma mouhammadou suuɗi diyam subhanallah astahfirullah yo allah yafen fahtara mouhammadou liban mouhammadou suuɗi kosam ɗam o nangi kosam ɗam o wi ɗum o yiɗi o yari o yari o yari fa o ɗomɗiti jibril wimo isrib yar o wi rawayto mi ɗomɗiti o wi isrib o wi rawayto mi ɗomɗiti o wi sindo ni a yari noon ndiyam ɗen yari no kosam ɗam faɗam gasi hay goto e dendere ngal tagore nde fuu no atta jeeyol ɗum woni so neɗɗo ñaami ana wawi wiide sabi itu mi haari akaltu hatta sabi itu saribtu hatta rawaytu walla aɗa wawi wiide iktafaytu mi yonni o wi sinda gaynino kosam ɗam fay goto naata e dendegal tagore nde fuu jeeyɗi aduna o fuu natanno alijanna oyi hokkam mi yara oyi jappal qalam kaani ngol windi yorno yimɓe annabi nuhu ɓeni oy sinda yarino doro ko yimɓe maɗa ɓe fof gonanno annasara en oy sinda yarino jumri nde yimɓe maɗa ɓe fof kuccanno yaduno jappa lakara ɓe mbi raf kañum telli ɗum o ngabbini mala'ikanke wiyete raf ɗum wayi hono no Apollo fiisi hono ko tubakoɓe ngabbiri dow asaman ko cifike ɗum ɓe mbi ana waɗi ñiiƴe ɗiɗi ɗum woni gallaɗe ɗiɗi hono noon malaika ko sifori waɗi askaliyeji Mouhamadou Boun Abdoullahi ɓe mbi buraka o yaadi ka so jibrilu diwi ko lamma ɗaara jibrilu alayhi salam nde jibrilu diwno eɓe jaaha furɗo koyngal jibrilu yetti ɗo fawi so koyngal jibrilu hunci koyngal buraɗo yaɓɓanno ɓe ndiwi siyaɗa eɓe jaaha dow so wona ɓe nani to noddago to dow siyaɗa won noddowo mo no wiyamo ya mouhammadou jibrilu wimo wata nowata de o mi nowatakin ley seeɗa kadi o nani ya mouhammadou jibril wimo wata nowata de o mi nowataki ni ɓe jeeyi faɓe goɗɗo e seeɗa ɓe nani isimuhu fi sama ahmadou fa isimuhu fi lardi mouhammadou fa isimuhu fi jada dabal gasumi sallllahu alayhi wa sallam inde maɗo dow asaman to ahmadou mbiyata nda leydi ga mouhammadou ko nder alijanna to an wiyete baba gasumi jamme kisinami yurmede wondi e makko wonno dawmo wona wiyamo ya mouhammadou o wi labayka jibril wi mo nota o wi mi notike labayka ɓe jotti asaman gadano o ko darakal baba jibrilu fi bafangal ɓe mbiman anta holi an o wi ana jibrilu ko min jibrilu wa man ma aka omo gonduɗa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam
beele o yamirama malay kanko ɓe darti malay kanko ɓe poti gadiran ɓe udditi bafal ngal Mouhamadou Boun Abdoullahi Boun Abdoul Mouɗallibi Boun Hachimi kanko e Jibrilu ɓe naati asaman gadana o yo jamdi ɓaliri ɓeɓe ndewi asaman fuu moɓe ceeki ɓe tawi ɗon annabajo goto annabi Adama en annabi Isa en fa ɓe jettoyi asaman jeeɗiɗo omo yaha tan Jibrilu yetti darode mum wiɗo kaɗanmi koye Mouhamadou mi wawa ɓennude o wi a yahan joppa kam ɗo giɗo yoppata giɗo garda yam ha ɗo goppata kam o wi ɗo Allah yamiri kam mi daro ayi ɗo gonmi joni ɗo somi ɓenniɗo tan annora tayinanke wawa o nani to dow to Allah ana noddama no wiya bisimilla maɗa giɗam bisimilla maɗa Mouhamadou tawajjaha haysu si'ita innaka mansura bakhin tawajjaha haysu si'ita innaka mansura taare ma Mouhamadou hoccu kala ɗo beleɗa fu yaaru an ka ballaɗo to Allah bakhin woni taare tawajjaha huccitin woni yah ɗo beleɗa kala hayso siita kala nokko ɗo jiiɗa innaka mansura ande ka ballaɗo raf ɓamtimo Mouhamadou Boun Abdoullahi o weeyi o yawti wirngalloji sappo o yehiɗo jamma ala ñalawma ala o yehiɗo hay hunde wala omo yaha dow Mouhamadou Boun Abdoullahi Boun Abdoul Mouɗallibi Boun Hachimi bojji Aminata o yeehi fa o yetti zati Allah o yetti ɗo wiyete Sidratil Muntaha nde o yettino jomiraɗo subahanahu wa taala nde o wi fa o ɓorto paɗe makko ɗe Allah wi mo ɓorna paɗe maɗa ɗe ngabba dow naɗɗudi am ndi keɓa ko basoroɗa annabaɓe to leydi to annabi Moussa nde haaldanno e am nde mbimi ɗum ko ɓitta paɗe mum an ngabbir paɗe maɗa dow naɗɗudi am ndi Mouhamadou hawa hono o salminirta jomiraɗo Allah wiyetake saƴi Allah wiyetake assalamu aleykum Allah wiyetake no mbaɗɗa ko hawa hono salminirta jomiraɗo subahanahu wa taala Allah weddi e ɓerde makko no salminirta Allah ɗon no wiye allahumma anta salam fa minka salam wa ilayka yaudu salam wa hayyana rabbana bisalami wa adkhilna aljannata daraka dara salami tabarakta rabbana wa ta'ala ya zal jalali wal ikram atahiyatu lillahi azakiyatu lillahi adiyibatu salawatu lillahi assalamu alayka Allah jaabi moɗon أيها النبي الذي السلام عليك أيها النبي رحمة الله تعالى وبركاته محمد جابي السلام علينا كيسنا وني يا أمين إبليس أنا فانجر برليدي إبليس في محمد جوانا مجابة دونا دادنو فمي ناتا الجنة هاي من عند وتعالى جبريل مو على عباد الله صالحين محمد في جياب الله كل بموجربه ɗumwoni attahiyatu lillahi kofe konguɗi ɓuurɗi haalaji ɓuurɗi laaɓi lillahi Allah wata ɗum aɗa yibadu salawatu lillahi ɓuurdi moƴƴiri e yurmede timmude huftude Allah wata Allah wima assalamu aleyka ayyuhannabi jame kisinan woni maɗa annabajam Mouhamadou jaabi wi assalamu aleyna jaɓe kisinan goni e amin ya omo jogorno wiide aduna o foof yimɓeɓe fuu ne kisa Jibril wimo ala o julliɓe darɗe ɗiɗi